assalamu aleykum bandiraɓe yeɓoɓe Ayaw Pindi TV on calminama e inde on manama e jettode télé mon Pindi TV ari ɗo e maggal Touba wuro Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul on ji janggo woni maggal Touba on ji yimɓeɓe on ji ɓeɓe gandanɗa hoorema ko almuɓe gummima kala to e caggal leydi gummima kala to Afrique gummima kala e leyɗele dow leydi Sénégal oɗon gummi Linguére oɗon gummi Dakar oɗon gummi Walo Mbodj kala to mbawɗon ummade ko ɗo e garage Daara Jolof Kawra toon wadde noon caméraman am en mbatta so wona ndewa caggalam kollen yeɓoɓe Ayaw Pindi TV e kala biyowo mbimi e wimami maggal hikka 2019 bisimilla caméraman am jehen. assalamu aleykum baba min calminimama e indi min manima e yettode indima e yettode ma min ko Mamadou Sow mbiyetemi Mamadou Sow mbiyetemi Mamadou Sow mbiyetoɗa to gummiɗa e leyɗele gimmimi ɗo de Sam Yaɓa ɗo wiyete Cabbuguel eyyi amin jiiɗa andude holɗum wonno garal ma ɗo en an e koreji ma fulɓe foof arɓe ɗo en min garno ga yeeyoyde baali ene kono arnoɓe ɗo yeyde baali aɗa andi ɗo ɗo garɗa woni gon ɗon huuro on gon wuuro eyyi ngo woni Touba ɗo woni Touba e amin jiɗno andude garal amin jiɗno andude garal mon e ɗo e Touba jeygu mon rawane e maggal o e jeygu mon hikka e maggal o ko holon différence waɗi non woni on différence min ɓooyani arde hikka de min dow ar woni noon ko rowani kam min jeeyino ko moƴƴi hikka noon miɗen ni dow ar ni min kumasi yeyde tan noon woni noon ko ɓeni cooda tan kono ko jeygu o kam woni dow fuɗɗudar amen minen ɓe duwat ɗar oɗon dogam arde ɗo pour yeyde jawdi mon eyyi on gari ɗo pour yeyde jawdi mon holno jiiruɗon maggal Touba o client ji ɗi nana gara walla eɓe keddi arde par ce que aɗa andi janggo woni maggal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul e client ji ɗi no gardata ni holɗum woni hen yiyande ma client noɓe no garana moƴƴi no garana moƴƴi eyyi ka sa joguima damowol moƴƴol sa tan a yeeyat inchallah première fois arde mon ɗo oɗon dañi hen caɗele walla on gala hen caɗele e beelama mon e yeɓoɓe Pindi TV ɓe ganda holɗum woni beelama mon ɗo en eyyi ɗo simin ɗo kappe ko welama amen mawɗo saabu ko saare huccitade saare nde min koɗi woni noon woni saɓɓa amen simin e mema Sam miɗen gara vétérinaire min poti taw min poti taw beela vétérinaire ala ɗo simin gari ha poste he komin tampinteɓe nde neɗɗo wona wi addu l' espace noon foti koɓe joɗɗen ɗon vétérinaire mo dirata woto garɗo fof mo tawa ɗum ɗo taƴa l' espace ara wadde ɗo oɗon jogui caɗele vétérinaire walla son gari ha ɗo henna pour neɗɗo daranoma wonat probléme miɗen jogui caɗele ɗe mawɗe miɗen jogui caɗele ɗen caɗele kam eɗe gooda a arat ha poste he tawa yiya en vétérinaire sa ari on teruma wima il faut joɓa dammuwol 1.600 eyyi holɗum mbita yeɓoɓe Ayaw Pindi TV ɗo e maggal Touba konngol ma cakkitigol e yeɓoɓe Ayaw Pindi TV Allah jarama ɓe jarama min beltanima ɓe no fewi yo Allah nawi ligguey mumen yeeso tabarakallah jarajuf jarama Allah jarama eyyi bandiraɓe sehilaɓe yeɓoɓe Ayaw Pindi TV on jarama ha joni amin ɗo e garage Daaro daral mon min jehino joni e to gandanɗa hoorema ɓen ɓe gandanɗa hoorema kamɓe jeeyata baali ɓe kalani amin caɗele mabɓe ko gandanɗa hoorema ko ɗum ɗon woni ɗo e maggal o eyyi assalamu aleykum amin ñamdoma inde ma e yettode ma min Alhaji Ndiaye mbiyetemi Alhaji Ndiaye mbiyeteɗa holton koɗɗa e leyɗele min ɗo wiyete Paté Pël ko département walla ko région de Louga a meeɗi arde maggal Touba min meeɗa mankude a meeɗa mankude maggal Touba min haalanma eyyi ko adduma ɗo e daral ngal hannde min gaddumi ɗo ko nayi e baali isi min jogui caɗele wal caɗele ɗe ko ndiyam ɗam heɗam manquera trop par ce que gel nde min ɗo gari min jogui caɗele sa sohli wuggo a woggata par ce que ma yaha ko tolne 2 kilométres walla 3 kilométres tawe ala saret kade wa hombo soggu jaaha toon aɗa andi ko caɗele ɗum ɗon ko caɗele fahane jamde nde hende saɗi sa ko yel tan tokkosil baɗangel 50 mbiɗa hengel 600 walla 700 ɗum ɗo fof ko caɗele daral he isi ɓuuri amen won probléme tan ko ndiyam ɗam
e ɓuri wonde caɗele mon ko ndiyam par ce que joni min jehino hono musidɗo biteɗo Alaji Mamadou Sow kankone kadi o haalni amin caɗele mabɓe ɗe gandanɗa hoorema ko ɗum ɗon ɓe guurata ɗo e Maggal Touba probléme vétérinaire e goɗɗe ɗe gandanɗa hoorema hay goto wawa hawridinde foof eyyi nayyi ɗiɗo ɗi gadduɗon ɗo oɗon darni ɗiɗo henna so ɗi jarani ko holɗen caɗele wawi jibinande nayyi ɗi ɗon fa kadi ɗum liite caɗele goɗɗe he gadda ɗo nagge peraɗa jemma yo ñalawma kadi joɓanage coggo walla joɓanage oto ujunnaji ɗiɗi walla ujunnaji tati kibbi to kadi caggal togoɗi gimmorno fane he ɗum ɗo isi noon fane ɓuuri amen ɗo jangno ko faka nayyi en ɗo naati heɗi goni amen jangde amen par ce que nayyi ɗi ko ɗum nayyi naareji boɗeji ɗi haɗa ɗi andi a haalantaki ɗin ɗon siɗi gari min gono jarno beele ɗi gasa ɗum ɗon mawɗo leydi o tan wawi hen haal ɗin ɗon gona nayyi men par ce que ɗin ɗon siɗi garano mamin jeey eyyi wadde a ɓooyi arde Maggal walla ko c'est la première fois aɗa ara Maggal ɓooyi arde Maggal a ari a arti mi arti eyyi jeeygu ngu holɗum woni différence mum rawane nde e hikka ɓurɗon yeyde walla ko rawane ɓurɗon yeyde minen waɗi hen koɓe jeeyi normalement machallah waɗi hen koɓe jeeyi waɗi hen koɓe ciwa ɗum ɗon fof ko kori jam ɓeɗo hakkunde mawnam tan babam goni ɗo enen waɗi ɓe jeeyi haaɓe keddori seeɗa enen waɗi ɓe ciwa onon fulɓe yeeyoɓe nayyi ha e baali ha e gueloɗi est ce que oɗon nanodiri e nder koye moon on ngala hay goto probléme ala minen de kam hakkunam Allah ɗo kam ɗo ɗo min goni ni min jiirani hakkude probléme amen saabu woni ɗo ko simi han joguimo ko jaɓnirmi bandam ara ƴetto ko tolnena 1 kilométre luɓami mi jamna hami hanten mi nawtana ɗum ɗon caɗele ɗen gonɗa hen ɗum fof wonata hen ɗo kam ko jam ɓola mi yani dugdi mi yani kaɓi min ɗo ko Demba Ndiaye mbitemi ɓurɗo andirede Ousmane Ndiaye. Demba Ndiaye ɓurɗo andirede Ousmane Ndiaye to koɗɗa e leyɗele min konmi koɗo wiyete Paté Pullo arrondissement mo Kermor Sar na région de Louga communauté rural mo Guer Malal onon gari ɗo onon goni yeeyoɓe nayyi ɓe hikka no jiiruɗa Maggal o e Maggal rawane nde holon différence waɗi e belgol ngol kadi holto tolni eyyi ko alhamdulillah rabbil alamina e min gaare jaam e alhamdulillah rabbil alamina hunde nde ndene yahata no woodi fullo e fulɓe wawa seɓɓe ɓeɓeni cooda ko moƴƴi e rowne hikko hunde nde ndeni balsodira rowne yaahi hikko ne ni ya tabarakallah nayyi ɗina keddino heewi seeɗa esi noon waaji ɓe tabarakallah aɓeni cooda ko moƴƴi hunde nde ndeni yaaha ne kam ni cooda hikka e rawane holko ɓurɗon yeyde e nayyi rowane min ɓurɗi yeeye heewi wani rowane waɗi jaar gasnoɓe esi hikkone ina heddi seeɗa waɗi yeeyɓe hikka esina heddi eyyi anini balsodira dal wonɗo ina heddi e Maggal ngal ne heddi ɗo jahga han aralba he ha nangue moto ko ɗo woni affaire nde min nani Maggal Touba so ari o ko juuɗe ɓe olen duttinton on duttinta nayyi mon foof on jeeyata ene heewi ko yeeyete noon ina waɗi naɓtoɓe so heewani ene heewi addaɓe ɗo oɗo diwan ene heewi heewaɓe naɓtata he fof ɓe jeeyata ha gasa eyyi wakde yallah e faji ɓe no tinni no cooda no feewi ene heewi addaɓe ɗo nawtugol ngol kam heewani wadde onon sino ko sago mum ñande foof ko Maggal Touba julaɓe kam so mbawno ñande fof ko Maggal Touba sabu Maggal Touba kono avance no mumen so wona arriére ɗo mumen to gonɗon to oɗon jeeɓa Pindi TV télé moon min mo jeeɓa no moƴƴi no jiiruɗa Pindi TV weeli no moƴƴi saabu ko radio Haalpulaar min nani hen Haalpulagal moƴƴal minen ɗum mbaɗi tetoro minen ɗum jahata hen yeeso e miɗen belti e Pindi TV no feewi ko ɗo noon Maggal Touba c'est la première fois puɗɗima yi Pindi TV ari direct ha nder daral he ɓe mbaɗi liggey mumen ɓe mbaɗi golle mumen ɗum komin welteɓe hen no feewi min beltima e Pindi TV Pindi jibin jaam hay premiére Pindi TV tan puɗɗimi ƴettede e télé en direct ko ɗum ko Pindi TV tan puɗɗimi ƴettede e télé holko mbiyata bandiraɓe ma fulɓe e yeeɓoɓe Pindi TV télé moon bandiraɓam fulɓe meɗa wiya onon pop ala télé belɗo han yeeɓ si wona Pindi TV ko fulɓe jeeton hen ko culture fulɓe jeeton hen ko programme fulɓe tan jeeton hen miɗo wasiyo on Pindi TV jaggembo ko moƴƴi mbo wona télé men eɗen mbo parnoro e min mbiyetemi ko Babacar Sow miɗo hoɗiɗo wiyete Cabbuguel commune Touba Mérina wonde on nani Cabbuguel foof ko Pindi TV ɓe jaɓat Allah jarama wassalam beltanama no feewi mbiyami tan yoɓe tinno ɓe jaggiran maɓɓe ɓe jaggirana on onon ne mbaɗon feere nene mbaɗɗon ko jaggirante fulɓe
jagirande aynaaɓe par ce que ɗum ɗo ko ɓantare ɗum ɗo hannde kala jeeɓɗo ɗum ma anndu fulɓe ɓe jii heen koye mumen nder ngaynaaka onon nene memi on ɗo ono tan balɗe juuɗe battane moƴƴe onon ko ngannde ko cohluɗon ko jallo Allah rokku on ɗum eyi min hooram de sabode ngarɗa kalanɗami annu ɗum lelori ɓernam ɓuuɓe heen sabu meɗa anndi ko wiyete ɗemngal pulaago mi hulani heen. bandiraɓe yeɓoɓe Pindi TV onon jiyani koye mon on jii maggal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul 2019 no way e ndeɗo hitande on jii yimɓeɓe eɓe gummo kala e leyɗele eɓe jippo Touba machallah nan heewi dak yimɓe on jii ɓe nana jaaha ɓe nana garta ɗum ɗo foof koye Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul yimɓe jii ɗum on jii ngeɗo nagge gandanɗa hoorema nan ƴette ne nanne e oto onon jiyani koye mon ɗum ɗo foof koye ñalamo mo gandanɗa hoorema ko janggo inchallah waɗate ɓeɗo foof koko jippi e otoji ne gari e maggal oɗo mo gandanɗa hoorema koye 2019 waɗate kala to pullo wawi wonde biyo mbimi e wimami ma Pindi TV déplace ara ha e ma inchallah wadde min ƴetta micro amin min totta ɗum o mo gandanɗa hoorema ko Cheikh Nekh Sow nanon konnguli mo gandanɗa hoorema ko ɗum noon o wi e maggal Touba o wadde noon amin ɗo hande e place mo gandanɗa hoorema ko place Cheikh Sow walla mbiya Nekh Sow ɗo e Touba min nanimo kala e leyɗele min jii yimɓe kadi ne cooda kosam makko kala e leyɗele amin jiiɗi andude indema e yettode ma. eyyi mbaɗɗon coon miɗen salmina goto kala e inde mum e yettode mum eyyi minen komin inna Ahmed Sow komi min Cheikh Sow eyyi affaire ɗe ko ni tan kala ko jiɗɗa fof ko affaire kosam ko affaire yeygol comme yeygol kosam affaire sellugol e affaire moƴƴugol dal eyyi département miɗen kodi ɗo tan Touba min goni ko Touba min goni Touba min goni ɗo kala min dañi fof Touba min dañi ɗum eyyi ko ɗum da woni ɗo affaire kosam dal ko affaire saɗa yeeyde a yeeyde ko gandantani yimɓe fof ɗum jiiɗi a waɗa ko gandantani yimɓe fof ma ɓe jiiɗi hen ma ɓe jii hen ko gandantani kam ɗum woni koye mumen dal ko ɗum woni hen eyyi inde Sow ko addi ɗum woni ko Cheikh Sow ko waɗata ko waɗata ko moƴƴi neɗɗo kam saɗa yeeya kala ko mbawɗa yeey a yeey ko gandantani ko ɗum moƴƴan ɗum waɗa sella par ce que neɗɗo kam kala ko yeey ko ɗum woni hen kosam saɗa ɗum yeey kosam wonat gonantani a waɗa hen ko kala neɗɗo ñamɗo hen walla yarɗo hen o santirat o yari kosam eyyi qualité o dal ko ɗum affaire neɗɗo sa yeey a yeeyat ko moƴƴiɗa sa yi ko moƴƴi yimɓe fof ma jiiɓma amin jii maggal o jeygol ngol ko hikka ɓuuri yaade walla ko rawane ɓuuri yaade et pourquoi mbaɗɗon wutteji mon onon ɓe foof mbaɗɗon hen numéro Cheikh Sow mbaɗɗon hen numéro téléphone aji mon ko addi ɗum ɗon eyyi ko addi ɗum ɗon pour pirac ɗum foof ko pirac addi ɗon par ce que numéro o kala ko so jiiɗa ene woodi ne wawi waɗ lakos fof pirac ɓe mbawi waɗ comme lakos men comme ni lakos o wayi mais numéro téléphone o walla signe Cheikh Sow mo wonta hen kala jiiɗa mo ala hen a ganda ɗum ko pirac te en même temps maggal kala mo ari rek affaire o ɓuurat avance ɗum ko yettude Allah tan yettude ɗum fof bami en ligguey ɗum yettude Allah ko moƴƴi ko ɗum dal woni hen min nani Cheikh Sow sino ko sago makko ñande foof ko maggal Touba chaque jour ko maggal Touba pourquoi kosam ɗam yahat walla kosam ɗam pourquoi chaque jour ko maggal Touba eyyi chaque jour ko maggal Touba comme kosam ɗam komi wima hen rek woni hen kosam ɗam neɗɗo kam saɗa kala ko liggotoɗa hen mbaɗta ko gandantani kam ɗum waɗa selde en même temps ɗum welat a ɗumata hen dal eyyi Pindi TV ene yaaha kala to biyo mbimi e wimami woni ne ƴeewa ne yaaha Pindi TV ne yaaha toon ne anda noɓe goniri noɓe liggorto holko mbiyata yeeɓoɓe ayawo Pindi TV e an holɗum jarnata ɓeɓe gandanɗa hoorema ko fulɓe ne jeeɓa Pindi TV eyyi Pindi TV kam ko télé o gandantane somi sañino yo yimɓe foof ƴeewa télé o woodi solo en même temps ɓe gonɓe hen heeɓe ko yimɓe moƴƴuɓe eyyi somi sañino yo yimɓe foof ɓe jagga hen ɓe ƴeewa télé o ganda ko télé wonɗa importance dal jarama bandiraɓe musidɓe sehilaɓe tedduɓe yeeɓoɓe ayawo Pindi TV on calminama e inde on manama e jettode no fewi on jii min garanimon ɗo e maggal Touba 2019
wuro Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul Pindi TV waɗi déplacement yehani mon kala e nder Touba yehani mon kala ɗo gandanɗa hoorema ko ɗon almuɓe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul goni min jehani mon e daral nayyi min jehani mon e daral baali min cakkitima arde ɗo mo gandanɗa hoorema kañum woni Cheikh Sow walla ɓurɗo andirede e Nekh Sow on jii kala to Touba neɗɗo woni e nder Touba rek ari ɗo henna ƴewde Sow oɗo instant ko gaynuɗo kosam ha laaɓi omon fenita wadde noon on jii yimɓe ɓeɗo ɓe gandanɗa hoorema foof ko arɓe e guir jommu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul wadde noon mamin tottu mon aadi inchallahu janggo inchallah mamin jahan mon to juma to mamin ƴewan mon yimɓe no gurdirata maggal o ko janggo e nder Pindi TV on jarama onon yeɓoɓe Pindi TV